Cerno mankai
You have a
Aliou Dembourel caggal salmindema hande en pottiɗo en e Jamma Hiraande e lacciri e haako ko ardi pop ko an woni pare Jamma holno ɗum wayema honorable bon Oumar Doro comme no mbimi nanni tan ɗum ɗo ko Jamma pulagu Jamma cosaan heddi noon sinno ko sago mbaɗoten ɗum ko nder lugge nder jeeri wana barkeji walla welengera walla ndilla taw koye less leɗɗe daage berte kolli koɗo awilɓe ngulla ñañoji ñaña kono noon ko aduna ono yaari ni en gabbarananmo tan ene waɗi fayida kono kadi mboɗo yetta ɓe ɓe gardumi par ce que hilifaɓe ɓolɓe gardumi ɗo ɓe ganduɗa hilifaɓe tawɓe kilifagal to galleji mabɓe hilifaɓe kadi koye mabɓe hilifaɓe kadi goni joom galleji mabɓe donc guilata rewɓe so wona han Salimata oɗo madame Ndiaye kala ko kewnumi o waɗi déplacé ɗo Dakar ha Matam donc mi wawa wasde yettude ɗum par ce que wonɗo fawimi ɗo ganduɗa peut être hewɓe ganda par ce que min mbaɗani ɗum manifesté mais kala de kewnumi hunde o acca haajuji mum ara monde mawni ko Fass Sow donc ɓe wonɓe ɗo foof maire commune Mbane nani Moussa Sow Kosere en Ahmed Demba Yerori en ɗum ɗo ko délégation mo ganduɗa 10 personnes Farba Ngom neliɓe to woni to de kono wi o ɓe gimma ɓe jaada e meɗen donc ɗum ɗon ko teddugal ngal ɓe dokkimmi e yeeso pulago fof ɗum noon mi yettatɓe mi yetta pulago o foof min mi ala jobdi faade leñol ngol donc ko yettudema anne e jarudem mention spéciale noon e joom suudam mo ganduɗa hande kam sali renat hoore mum donc Fatmata Diallo ko professeur am anglais quoi donc kañum jangguintanmi anglais kañum kadi toppittomi ɗum noon mbaɗa yetta ɗum mbaɗa jarno ɗum aussi honorable Allah jarama eyyi thank you very much merci mais miɗa yetta pulagu ngu no feewi miɗa welti e pulagu ngu par ce que ɗum ɗo woni ɗo e ko hanki men woni ɗo ko koko peɗɗen farnarade ha hande heɗen ɗum parnaro wadde ɗum furata ɗum majjata ɗum mayata ɗum woni pulagu ngu miɗa yetta Aliou Dembourou Sow par ce que kanko saabi hande garalam ɗo par ce que kanko waɗimi invité hande ɗo e ravin e laccire haako donc ɗum ɗo ko tawmi ko ɗo en tout cas koko welimmi no feewi saabu mi tawi ɗo vraiment bandiraɓe mi tawi ɗo leñol ngol mi tawi ɗo pulagu mi tawi ɗo fuutankagal mi tawi ɗo dal hanki men ko gandanɗa ko hoorema vraiment hina weeli aduna foof eyyi ko onon jaara onon dekkuɓe mi kaalirguel ngel walla micro o ko onon jetta mene feewi allahumma salli ala seydina mouhammadin wa sallim Jamma laccire ha ko to waɗa parrain o ko honorable député Aliou Dembourel kono e nder intervention makko o wi honorable Farba Ngom waɗi délégation timmuɗo arde tawtorede e oɗo Jamma ko ardi foof caggal koye délégation Farba Ngom jeeɗa e holno ɗum waye ma Jamma hande o ko adi foof d' abord ko yettude baɗɗo ɗum initié o hono banen debbo Sali Dia e yiyande makko wonde fayida yoɓude bande machallah par ce que rendinde fuutankagu ene wonde pulagu e Jamma poɗɗonani o suɓo baba Jamma o waɗum Aliou Dembourel kadi eɗen gandi hakkude mon e honorable député Farba Ngom kaɓe sehlaɓe kaɓe ɓiɓɓe yumma kaɓe bandiraɓe ko suuɗi e ko feeñi hande honorable député Farba Ngom ene gandi ko fawa junggo ça fait hande 11 mois en woodi comité pour la résistance populaire dariyiɗo gam Farba yo yaltu
e yeeyaɓe doole ene ndumba donc Aliou Dembourou Lella so waɗama parrainé oɗon nuit honorable député Farba Ngom wi yemin gaccu kala kamin nannguno min gara min jiide e makko min ɗoftamo min dardo e makko kala to dari min daro sara makko ay l'ancien maire de Thilogne monsieur Sid Kawori Dia en wonde nene men Aissata Ndiade oɗo ko monsieur Ousseynou Ba de Orko Diare min Amadou Sam de la commune de Ogo Cissé Seck Agnam Moussa Guidjilay de la commune de Nampaji Ablaye Seck de la commune de Dabié Amadou Hamad Dramé aussi de la commune de Ogo Hadja Oumou Seck koye responsable men politique département de Goudiri kamɓe fof ɓe gari hannde vraiment koye ɗoftude Aliou Dembourou ñantude jamma o darade min dardo e makko kala to yiya o min jiide e makko kala to dari min cawdo ko ɗum woni hannde objectif jamma o Allah jarama jarama merci beaucoup monsieur Hadja Oumou Seck ko ari fof ko welema mawɗo hannde fottudema ɗo henna hay sinno o ene waɗatno kono manan wayri ko ardi fof somin mbiyama hannde holko woni koyɗe ma jamma hannde e ɗo henne e ravin holko mbiyata bandiraɓe Alaji Omar Doro Kume kadi miɗo welti ko jimami ko haɗam haalde weltaram fo adi koye ma sa nani Hadja Oumou Seck ɓe mbi mo yettani Allah wa yettude sababu premier sorti Hadja Oumou Seck koye juuɗe ma mbaɗɗa invité yontaɓe nde miɗo fuɗɗi mbiɗa an ko ma gara jeeɗa gila nden ɗon ha hande miɗo yetti hen Allah e nelaɗo mum so Allah walli kam kadi hay en jidiri a waɗi kam ɓami micro a hokki kam kadi miɗo welto par ce que hakkillam ne yaaha hanki miɗo wanma kadi remercier no feewi par ce que ko onon ɓamti min onon jogui communication ngaji amen sa yi artiste yi tan won bambuɗo ɗum noon mi wima kumme ma bo mi wertima kadi min gardi ɗo koye honorable député Aliou Dembourou Lella ko pullo ɓi pullo jontaɗo kadi so innirama jamma Hiraande laccira ha ko ɓe mbaɗani ko sof ɓe mbaɗi koko foti mo foti innirede Hiraande laccire ha ko gadi ko pullo pire sa huccite makko kadi a wiyata holko woni billahi wallahi kon pullo ala tawana yani felli wuttinde Aliou Dembourou Lella wonani min kadi weltare waɗede invité e ɓiɓɓe fulɓe par ce que neɗɗo ala so wona hoore mum neɗɗo ala so wona bandum sa seeki reedu pullo tan ko pullo tawata toon ɗum noon ɗum ɗo ene moƴƴi yimɓe jiida jewtida gandodira kadi ganden wonko joguiɗen culture meɗen ɓuuri ɗo riche e culture aji ɗi fof sen tinnima hay goto en jeeɓata par ce que kala kene wona culture ma ene tawa e meɗen Omar Doro ko voilà ene wowno soko tawi a yiyanoma e programme uji baɗidani e so neɗɗo ƴeewi nanoma walla ñamama ene hewno yiide hen Dia Abdoulaye Elimane Kaladio no hande ni aɗane jooɗi o arani o ala hedde ma o meeɗi no wasde no mbaɗa ni ma wayoyno wayni batande jattan ko lattan kala ko neɗɗo ɓooyi e dow leydi ndi madele mayri ko daɗi ɗum quel vide mo mbatta sentir nde Abdoulaye Elimane Dia ummi ɗo hen Omar Doro Kume a lamdimama kam ɗo ko tedde am kadi ko noon tan Allah kala ko golli jetten ɗum ko vide mawɗo mo ala lomto Allah tan woni lomto jomuɗum yontaɓe so ndenti ɗum waɗi mi hewani hande hay yaltude woni jalta par ce que kala to yontaɓe ndendi ala mo jiyammi so wona kanko wonko daranino leñol fulɓe wonko daranino artiste aji fulɓe wonko daranino leñol ngol kadi ko ni Allah waɗi eɗen ñaago tan to woni to yo Allah yurmomo yaafomo nde Allah harnatamo aljannawji eɗen duwnomo kala e saaha ganda noon o waɗi vidde e leñol he Allah ne andi ko vidde mawɗo si Allah jarama jarama merci a jarama Thank you.